eyi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe ko salminde e juurade e yafnade e wiide alhamdulillahi rabbil alamin e ko arde tan tintinde en wonde en gudditi WhatsApp guddonoɗo woni WhatsApp jangguirde Pulaar nde wonande wiinoɓe jiyata bindi hay batte holno ballirte ha mbatta yiide bindi mbatta jangude nokku o indira duɗal limto Pulaar mo ganduɗa yiyata hay batte o no wallirte ha watta yiide limto ngo hijjo ngo e tarde nde so gasi noon jokken jangde nde wonno jangde sa wawa limto a wawa hijjo andu a wawata tarde ɗimmal ngal ko wiinoɓe jiyata bindi alqur'ana hay hunde e arab ɓenne mbaɗanama duɗal ngal udditama innirama duɗal limto arab wonande mo wawa yiide bindol qur'ana arab no wallirte ha watta yiide bindol ngol watta yiide limto hijjo e masɗe ɗe e rendinde nde ɓen kadi nanɗon an jiɗɗo bisimilla maɗa ngal to ko wonande yiɗɓe heɗade kabaruji Pulaar ngal nan toon ngal to ko dental diine wonande yiɗɓe jangude sharia men e heɗade jewte seeranɓe moƴƴuɓe nanɗon ɗeɗo nayyi guddiɗen bisimilla kala jiɗɗo jeeyede hen bisimilla muɗum numéro o nanɗon o moni oɗo numéro WhatsApp yaya o nanɗon mbatton ko 00 221 77 906 14 81 an jiɗɗo jeeyede hen bisimilla ma an e foof en nanɗon ko jiɗɗo wiya on haalda wona politique ka jiɗɗo jeeyede hen holno garrirta sa ari tan ko assalamu aleykum ko min kaari kaala indema e yettodema e WhatsApp gonɗo on o WhatsApp o garata hen gacca hen konngol ma daɓɓol ko min kaari jiɗɗo jeeyede e groupe kaari dental diine walla dental journal walla dental alkule qur'ana arab walla limto Pulaar a andi ɗo jiɗɗa jeeyede hen so nayi ɗe foof jiɗɗa jeeyede kalanamin min kalanma tati ɗi jiɗɗa jeeyede kalanamin min kalanma ɗiɗɗe jiɗɗa jeeyede kalanamin min kalanma gotal jiɗɗa jeeyede kalanamin kalanma ni foti sa haalanama welima naata a haalanama a wawa an jeeyi hoorema so dima haalana gonga kam garda e gonga naatira e gonga gona e gonga ni foti kala ko wona gonga wona gonga an garowo ardu gonga naatira gonga gona hen e gonga adduma ko tawa ɗon a ari ko adduma a yiyan ɗum yaltir sees jahajuma a ari a tawi ko gonga haalano ko ɗe woodi gasi a tawi ko haala ko wona gonga ittu numéro jahajuma joni noon dental diine ngal noon ngal fuɗɗima gollal mum journal o fuɗɗima gollal mum heddi noon dental Pulaar ngal e arab o ɗum eɗen cabbodira ha asira garoɗo o inchallahu taala asira garoɗo o min puɗɗita janguinde Pulaar o e janguinde alkule qur'an arab ɗe an noon jiɗɗo jeeyede hen o gara law bindoɗa
hade fuɗɗede an jiɗɗo jeeyede heen o WhatsApp o nanɗon WhatsApp Yaya Ly nanɗon WhatsApp Yaya Ly nanɗon nani sa tema taw ɗum ɗon ittum ɗum ɗo henno jeyaga hen ɗum ɗo ɓurti seeɗa ley eko ni WhatsApp nan koni windete ande WhatsApp nan nanɗon Yaya Ly so ari noon oɗo numéro nani kanko jokkodirta mbawa jeeyede hen nani omon ɗon numéro o nanɗon 00 221 77 906 14 81 WhatsApp makko jiya WhatsApp o ko jiɗɗa ko ngara kaala ɗum dental diina jiɗɗa ngara kalanamin ko dental journal jiɗɗa ngara kalanamin ko dental jangde pular jiɗɗa ngara kalanamin ko dental jangde alkule Qur'ana arab jiɗɗa ngara kalanamin ko kalanɗami ko ɗum mbaɗataɗa ngoy wonno kadi haala hande ka wonande mo andano ɗum o andira noon kadi kala majjirno dental diina ngal yoɓe gandu koko lawƴonoɗe e balɗe taw ene fewnite koko lawƴonoɗe e balɗe ene fewnite wasata majjiraɗo ngal artu kadi o numéro ngara kalanamin ɗo gonnoɗa ɗo mbatteɗa ɗon kala gonnoɗo hen tinani lawƴama arti yiyani dental ngal yo artu ha e numéro he ara haala inde mum innito habrami ɗo wonno e dente he watte ɗon habramin ɗo wonno e dente he watte ɗon an keso noon garɗo o a anda no ɗe poti ko ɗe nayyi ko dental diine dental journal dental jangde pular dental jangde alkule Qur'ana arab ko ɗeɗo nayyi mbaɗɗen taw eɗen balini Allah noon yo Allah wallu en kala garowo bisimilla muɗum hade fuɗɗede anniya noon fuɗɗede ko ñalawma alarba asedo inchallahu taala en kawroy hen bisimilla noon waɗama erago an jiɗɗo tan min kaldi ngara bindoɗa haade hewde yo Allah wallu en nande e famde arirde Allah e janguirde saabi Allah andude ko gollal woni ga ngara balla goto fof noon waɗama hen erago waɗa hen ballal muɗum walla min nomin jangguiniri kala gonɗo hen mo ala fof waɗama erago waɗa e oɗon numéro so Orange Money so Wave so Western Union mo garam waɗa hen ballal muɗum wallita jangde nde walla waɗa hen ballal mum walla jangde nde no jangguira e fodde bawɗe ma yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen kadi yo Allah won gondidere bowal ko musidɗo moon guiɗo moon saabu Allah Yaya Ly kala Sénégal alhamdulillahi bil alamina on jarama salam kala jiɗɗo nadde bisimilla muɗum mo yiɗi aw noon ala ko wawi muɗum jiɗɗo foof dental diina TV ne woodi ngalne a ngal toon ko heeɓa nan toon mofti e nder maggal dental diina TV ne nan toon ngala nan toon ko heewi nan toon mofti dental diina TV ne nan toon ko heewi nan toon mofti goto kala waɗa hen ballal e jinguere muɗum kala gonɗo dental diina TV ballal ma sohlama an gonɗo YouTube aɗa janga bisimilla ma ballal maɗa an gonɗo Facebook aɗa janga hen bisimilla maɗa kala mbaɗa wonde aɗa janga hen waɗa hen ballal ma e jinguere ma sohla hen yo Allah hokke nande ɗum e famde ɗum